weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wuro mbulela wuro geɗa sama tuna modi bula paɗe boyngala seedo gurela mbayla walmin a seedo kooli mbayla gurela manaji gurela nayeɓe ba fata banjula dingiraya kon waktu yoni hato fasudeɓe kame gurela ali kalisa ene jiyaye gardede kabruji mena to leydi Sénégal hujjikintoɓe ñawoɓe kame ñawoɓe leydi Sénégal e balɗe sappo ko goni hofgo juuɗe ne tijja ñalawma hande maɓe joddoya jagorɗo kalfinaɗo oɗona fanno tonto leydi Mauritanie fedde sukaɓe janggoɓe leydi ndi kolliti oɗo saaha mo gonen yidde mumena ko jagorɗo kalfinaɗo jangde towde itto kuulal ko fate banggue duuɓi nogas e joyyi yahata to duɗal jaaɓe hattirɗingal leydi Mauritanie tonto leydi Mali dede era ko fedde dogo en joguitiɓe armiji wiyete noon ɓe kollitiɗo e sappo e joyi nduɗo hen lewru maɓe joƴƴin armiji mabɓe kala beele jaam duumiɗo ene harta e nder falde koro tonto leydi Gambie jagorɗo kalfinaɗo ñawoje e holliti hitande ujunaje ɗe sappo e jeeɗiɗi tuma kayde ñukkintoɓe Yahya Jammeh nanga ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe cuwata o ñawete kono ɓoyataɓe ñaawe e nder leydi ndi tonto Guinée Conakry jaɓɓima taw kadi ko machine mawɗo no fewi mone peesa kene foto wonde ujunere temedde tati taw ko toon taw kadi ko fate banggue min tonto Kamsara kabruji mena jolam jabiri fonno wonde ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jam gondaɗo Amadou Guet ko ɓiyuma cankiɗo Samba Guet ko ɓiyuma cankiɗo Samba Guet ko ɓiyuma cankiɗo Fati Dia ko joom surimuma cankiɗo Houley Fati Dia ko joom surimuma cankiɗo Houley Amadou Diallo ko joom surimuma cankiɗo Kadja Sala ko joom surimuma cankiɗo Yahya Samba Guet ko miñuma cankiɗo Lawala Samba Sileya Guet ko miñuma cankiɗo Samba Ousmana Guet ko miñuma cankiɗo Bokara Samba Guet ko miñuma cankiɗo Demba Dokkala Guet ko miñuma cankiɗo Hammadi Gallo Guet ko ɓiyuma cankiɗo ruti kadi woni esuma cankiɗo Julde Hammadi Sall ko yummuma cankiɗo Yero Hammadi Sall ko kawmuma cankiɗo Rahmani Sileya Sall ko kawmuma cankiɗo Aminata Guet ko ɓiyum cankiɗo ɓe dentiya ɓe gullo dendagal bandiraɓe kala tonto wuuro Mbulela ha fayenma tonto gueɗa e ko taari ɗum kala ɓe gullo dendagal bandiraɓe kala jaltugol aduna taw kadi ko jinnaɗo mabɓe hen banggue baɗiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue taw kadi ko biyetenoɗo Saydou Samba Gueta yaltade noon ko ñalawma hanki o toon to Dakar yaltira ɗon ko duuɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi wira ñalawma hande toon to wuuro Mbula toon to wuuro Mbulela ñalawma hande oɗo saaha mo gonen won tan oɗo saaha juulala tisubar caggal nde yawti ko nden tigui o wira toon to wuuro Mbulela eɗen nelda duwaw dendagal ɓesguma kala nde gueno yurmotomo yafomo taw kadi yettini ɓattaki o ko ɓiyi ko rutti kadi woni esiko taw kadi ko biteɗo Hammadi Gallo Guet taweteɗo toon to leydi France so tawi on nani ndeɗo hen dande woni ceerno Alhassane Ndiaye taw kadi ko jeeyaɗo toon to Bowa ko sunare mawde wonande ɓiɓɓe julɓe kala ha tente ɓiɓɓe fulɓe toon to Madina Gounass ha toon to Mboura caggal kay weldemo dande wonande kay jimowo taw kadi ko jime Pular giwɗe ciggaɗe ceeɗaɗe e fatude e diini yankoɓe meɗen eɗen mbiya tan yo gueno yurmomo yafomo weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa e fedde heblo sukaɗo fi gardugol ceerno Habous e dental diine e gardugol ceerno Yahya Ly eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgumo kala ha toon to Bowde gueno yurmotomo yafomo kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe
Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeetate kabruji men ɗemgal pular to leydi sénégal no mbirɗen e gardede kabruji men wonande ñawoɓe leydi sénégal kene wona joni balɗe sappo ko natanɓe hofgo juuɗe e caggal onde ɓe mbanno hofgo mabɓe juuɗe balɗe tati ɓe ɓeydi hen balɗe tati goɗɗe ha waɗa saaha mo gonɗen saabi ɗum noon ko wideɗe gonka mabɓe leydi sénégal wona hunde toppitade guila e jebdi mabɓe ha e gueɗe mabɓe ko fate warga mabɓe sukara mabɓe kala oɗo saaha ɓe kolliti koye saɗede mawde ɓe goni hojjikintoɓe noon wonande kamɓe kala koɓe wonnoɓe hofgo juuɗe ene tijja noon ñalawma hande o mabɓe joddo e jagorɗo kalfinal oɗon fannu beele kadi ɗo hen gueɗe ene gasa e leydi sénégal e teskama noon toon to falde tambacounda woni iwoɓe nokkuji goɗɗi so tawi gaari ha jettima gam yidde dañde kayitaji men ko fate banggue ñawore wiyete kay koɓe natanɓe hofgo juuɗe wonta jomumen ma dutto ɗum noon wonani tigui saɗede mawde wonande yimɓe heeɓe iwoɓe woni nokkuji gam yidde dañde kayitaji mumen caggal so tawi hofgo juuɗe waɗi ne heewi tardinde yogay gueɗe ha joni toon to leydi sénégal keddotoɗen ma en kaale veɗen ko lawol wiite noon taw kadi ko lawol takkingol maaje kaɗɗe leydi sénégal taw kadi ganduɗa ngol ɗon lawol kene foronde sawal mbiyen ngol ɗon lawol ngol tawi unité sappo e joyyi to Cambrena 2 Cambrena ɗiɗi ko toon tigoɗo hen werla o doganno ko dogdu sattudu no fewi ko ɗon tigui cukalel gorel jadanno guel e guiƴu men ko ɗon tigui serindi gam yidde guel sodoyde hunde nde guel taccata guel arta ko ɗon tigui werla o ferimo nde o yani o heddudaki e wonki maggela ha joni toon to leydi sénégal keddotoɗen ma en kaale mittina taw kadi ganduɗa ko fate banggue dawrugol Aminata Mbengue Ndiaye taw ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gaynaka ene wonde Harouna Gallo Ba kamɓe noon ɓe mbaɗi meeting mabɓe taw kadi ko moɓodiral bangal fayida ko fate banggue erade yimɓeɓe kala ha tente aynaɓe ne mbawata wallidde hoore leydi sénégal e dawal mum ɗimmala hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeenaya kamɓe kala ɓe dokkodiri fodore nogas e tati lewru novembre taw kadi ko ñalawma mawninirteɗo ko fate banggue gaynaka toon to Ranero ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en kaale pelɓodiral hakkude Barthalamine Dias taw kadi ko ɗaccitaɗo ko ɓoyani toon to cuuɗi dumbirɗi leydi sénégal hakkude mum e dadiɓe toon to Dakar Plateau e tuma kadi nde wonno e werlama komo wonde sete timmuɗo omo waɗi hen noon ko wiyete hulde taw kadi mo wullini ɗum dande dowa ko fate banggue lartande oɗo hen biteɗo Khalifa Sala yimɓe ko ɗon tigui dadiɓe paye mo gam wiide yo ustu gueɗe makko ɗe hen waɗi noon pelɓodiral duko ha ganduɗa oɗo saaha kam jaam fuɗɗima artude jaam arti hakkude mabɓe ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen taw kadi ko gouverneur mo Dakar biteɗo Aliou Badara Sambo o holliti ɓoyata ma contrôle cattugol wat e nder Dakar e ɗum noon ɓoyata ko wiyete car walla ne mbiyen car rapide jagga ndiaye ha fen ma kadi kalando ɗeɗo gueɗe kala so ndenaki ma guitte e booli Dakar caggal oɗo saaha so tawi kay ngol contrôle waɗi kala mo ala ko wiyete licence oto mum koko jaggete nawi toon to Fourrière ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Kolda e waɗɗani Gambi no fewi e taw kadi koye wuuro wiyetego Madina Yero Fula taw kadi ganduɗa oɗo hen suko wiyete ko Modou Kabiro Kana kanko woni gardiɗo fedde disindirteɓe sukaɓe Yero Madina Fula kamɓe noon ɓe kollite oɗo saaha mo gonen saɗede mabɓe mawɗe no fewi ɓe mbay tan kono ɓe jeeyaka e nder leydi sénégal ni ɓe kolliri ɓe kuytoto ko koppareji leydi Gambi tene kadi ko fate banggue téléphone ngaji mabɓe weeyoji ɓe kuytoto ko weeyoji Gambi ko wona ɗum ko kadi lawol taw kadi ganduɗa ko fate nokkuji goɗɗi kene fonde capanɗe 7 kilométre aɗa waɗa hen kene fota wonde heure uji naya kamɓe aɓe eri oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi sénégal nde wawata darade gam walliddeɓe taw kadi beele kamɓene ɓe mbawa yitade koye mabɓe e nder leydi sénégal ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen toon to Kolda keddorɗen ha joni sehilaɓe ɗiɗo hen goto wiyete ko Ahmed Mbalo goɗɗo noon wiyete ko Ahmed Sabali kanko Ahmed Mbalo noon kanko yooɓi fittandu ñalawma hanke o oɗo hen biteɗo Ahmed Sabali saabi ɗum noon koko wiyete di taw kadi ko wiyete 10 dollars taw koye koppareje Gambi bu sappo dollars ko ɗum tigo yoɓori fittandu sehil makko so tawi noon weccitama e koppareje franc CFA ene wona temedere e
huuɗi nayi mankuɗi seeɗa walta mbiyen 120 mankuɗo seeɗa ɗum noon oɗo saaha mo goɗen dadiɓe leydi Sénégal kamɓe leydi Gambie ne jiilomo e tuma kayde goto e sehilaɓe mabɓe gaari toon taw kadi ɓe gonno koye nokku biyeteɗo Bandiora toon tigui ɓe gonno onon itti kene fota wonde 10 dalasa rokkiɓe ɗo noon ɓe peccata gam yidde weccude ɓe peccito ɗum e CFA ko ɗon tigui addi luurala ha ganduɗa kanko biyeteɗo Ahmed Mbalo o jagui tigui ɓoldu mawdu no fewi o tappimo e hoore onon nde yani nawati ko cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to Bansanga toon to Bansang ko toon tigui wonawa toon rutte e joomi ko wona ɗum ko noon kanko oɗo hen biyeteɗo Ahmed Mbalo ko ɗon tigui o waɗe ladde o tacci o fayi toon to leydi Gambie dadiɓe leydi Sénégal kamɓe leydi Gambie kala enen jiilomo oɗo saaha mo gonden eɗen mbiya tan ndeɗo hen gueɗe oɗo saaha mo gonden ene kewi eɗen ñaguide gueno ittata ɗum ha laaɓa ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en jaaha toon to Ferlo tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon hanki jamma to weeli ngara Ferlo tonne kadi ko bitik goto yana jamma hanki o ha ganduɗa waɗi yimɓe jeeyo gañiɓe hen taw kadi yanɓe mabɓe ko bandiji joguitiɓe armeji ɓe nawi to noon kene wona million ngaji ɗiɗi e temedere ujunere waɗani maɓe noon kono waɗi kam gañiɓe caggal nde gendarme ɓe nodda gaari taw kam kamɓe ɓeɗon bandiji ɓe mbaɗi e ladde ɓe jeehi ɓe jaade ɗeɗon koppareje ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiès legal biyetegal Darussalam toon ne kadi kikiɗe hanki o ko dognowo kalando goto kam tigui wara toon caggal on tawede ɓandu makko ne wedda e bolol omo maayi oɗo saa noon dadiɓe finoɓe toon ɓe guddi hen losko gam yidde fawde juuɗe mumen e baɗɗo ngal ɗo hen baɗal kono kam baɗɗo ngal ɗon baɗal suwa taw yitede e ɗum noon en mbiya tan yo gueno rokku en ɗeɗo hen gueɗe kala mbawa iwde e nder nokkuji men ha laaɓa ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen toon to Thiès Ousmane Tanor Dieng waɗi toon mawɓodiral mum bangala fayi taw kadi ko gardiɗo PSA hakkude makko e Benno Kame APR gam yidde heɓade gam yiti gembude e wonande hoorejo leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗum no hollitima ɓe jaa e sappo e nayyi diwanuji ɗi kala ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale wonande kaya Moustapha Sisolo tuma nde hoccidirno e jayndiyankoɓe o holliti wonande sumgoji ko fate banggue mairie ji ha tenti toon to Dakar ma o teɗan ɗum no fewi ma waten sembeji makko kala feeje peccode kala ma wat ha mairie Dakar artoya e juuɗe makko ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen soɗen teski ɗiɗo dumunnaji kala en wiye yimɓe ɗacciti golle mumen to kadi ko toon to TFM wonande jayde RFM Kouthia ko neɗɗo jalniɗo taw kadi ko peñowo e kala saaha toon to ndeɗon jayde kanko noon hanki o wondi o wati e vidéo goto o meeɗa ummade toon to RFM teni kadi o fiɓani umma toon wonande kay wiɓe ɗon ɓe ala hen kala ko gandi hay seeɗa kuntala ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale grand maggal de Touba wonande kay oɗo saaha andama waɗata ko nogas e jeetati nduɗo hen lewru ndo gonɗen ɗum noon hawrata koye ñalawma aleta caggal ko ñalawma janggo wonata lewru ɓaleɓe go lewru ɓaleɓe so yeehi noon ha dañi balɗe sappo e nayyi ko nden tigui ɓe juɓɓinta ko wiyete maggal Touba taw kadi ko toon to Touba sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie Sahara Média ɓe kolliti wonande fedde janggoɓe taw e nder leydi Mauritanie kamɓene ɓe kolliti mette mabɓe no fewi ɓe kolliti oɗo saaha mo goɗen guila aɗa woni suka aɗa jangga jamma e ñalawma aɗa waɗi hoorema yerde kame ɗanade e foftade kala jangga ha keeɓa ko wiyete baccalauréat tan pina suba goto kadi ɗa yaade toon to cuuɗi taw kadi ko ganduɗa duuɗe jaaɓi ha tiri gam hebbitoyde gande maɗa hay so tawi woni a yeehi e cuuɗi privé walla a yeehi caggal leydi Mauritanie sa arti a wona keptinteɗo e nder leydi ndi ɗum noon yidde mabɓe ko wiiteɗo saaha mo gonen ngal ɗon kuulal yo itte taw kadi e rango mabɓe fayi koye jagorɗo kalfinaɗo jangde towde gadduɗo ngal ɗon kuulal wonande kay kala dañƴo duuɓi nogas e joyyi heɓata boursi haalaka kam yaade toon to duɗal jaaɓi ha tirdi ngal leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en jaaha toon to Tiggine ene tawi nder leydi ndi e nokku biyeteɗo e nokku biyeteɗo Tijireta nokku biyeteɗo Tijirit toon kadi ko accident musɗo waɗi toon e tuma asoɓe kanŋe wonɓe toon ɓe nde gasata kanŋe ko woyndu tigui mabɓe waɗi hen ɗiɗo mayɓe waɗi hen ɗiɗo gañiɓe noon tawi cuuɗi cafriɗe oɗo saaha hollitama e kala saaha boyli taw kadi ko asoɓe kanŋene mabba e mumen e nder leydi Mauritanie
ha joni tonto Mauritanie keddorɗena ma en kala pan news ko jaydi wite non ɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo jeeygu leydi Mauritanie yaltini ɓattaki mum gam wiide oɗo saaha mo gonɗen yeeyoɓe leydi Mauritanie ha tenti finoɓe Nouakchott oɗo saaha yidde makko kamɓe kala yoɓe jeeyi ko laaɓi guilay fruiji ha e lijumaji hay ko fate banggue bowtuji kala mone yeey yo yeey ko moƴƴi oɗo saaha noon ɓoyata maɓe gummin campagne ko wiyete contrôle gam yurnitade wonande kay ko ñamete ko kala kala moɓe tawi ko yeeto ko moƴƴani so tawi jaggama nokku mum koko uddete tene kadi ma fawe amande tekkude no feewi e nder leydi Mauritanie ha joni tonto Mauritanie keddorɗen ma en kaale fedde witende Fonada kamɓe non ɓe jaltini ɓattake mabɓe hanki aɓe ñinga no feewi wonande kay dadiɓe leydi Mauritanie ha tenti wonɓe tonto Nouakchott caggal kay ñande altine nde walla mbi ñande talata nde kutorima sembeji cattuɗi no feewi ñande talata nde kutorima walla mbiyen ñande altine nde kutorima sembeji cattuɗi no feewi taw kadi ɗon sembeji ɓe kutori ɗum tigui koye ɓeɗo henna yaadiɓe wonande kay Biram Da arnoɓe wiide yimɓe mumen neɗɗo mumen yo tawtore taw kadi ko ganduɗa udditgol wonande suud sarɗindu leydi ndi kamɓe noon ɓe kolliti hen mette mabɓe no feewi caggal kadi nde ɓe gaari ɓe daari ɓe beddaki ɓe piyani ɓe mbaɗani ɗon tigui dadiɓe piye mabɓe piile cattuɗe no feewi ha ƴiƴimeji mabɓe duufi ɗum noon hollitama wona leydi potal wona kadi leydi nundal wona haydara goɗɗum ha joni sen toon to leydi Mauritanie keddotoɗen ma en kaale oɗo henna gorko dawriyanke taw kadi ko biteɗo Bojela Wuld Homayita walla mbiyen Bojela Wuld Homayti kanko noon hanki wo joɗidima e hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Abdelaziz ɓe jewtidi ko fate banggue dawrugol leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa kanko ɗo henna Bojela kanko tigui woni gardiɗo landa mbiyete ko wiyama kanko ɗo saaha mo gonɗen e tuuma wonande kay wo tawtoyi IPR wonande hoorejo leydi ndi ɗum saabi noon ene teska ñalawma hande o mawo toɗɗe taw kadi gonɗa ko cikko ɗimmo taw kadi ko gardiɗo sursarɗiyeji ndu leydi Mauritanie ha joni koyon fanno keddotoɗen toon to sarɗiyankoɓe sarɗiyeji leydi Mauritanie ñalawma hande maɓe jooɗe walla mbiyen ñalawma hande ɓe jooɗima toon to suud sarɗiyeji ndu leydi ndi gam suɓade cukko hoorejo suud sarɗiyeji ndu e cukko ɗimmo cukko ɗum noon ene tuuma jogori yaltude tigui walla mbiyen ene tina jogori yaltude koye jeeya koye landa lundo jogori yaltude cukko tataɓo noon yaltata koye landa laamu kame cukko nayoɓo hay tan ma cukko jeeyoɓo kala oɗo sanande teska kamɓe laamu ngu walla tan mbiyen landa laamu kamɓe tigui ɓuuri hewde toon to suud sarɗeji to taw kadi ko sembeji mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witen Al Akhbar ɓe kolliti wonande kay jayde witen Al Akhbar ɓe kolliti e nokku ɓe kolliti toon to banggue funnague gorgol nokku biyete Limtahata toonne kadi ko tana musɗo waɗi toon oɗo henna debbo o wiyete ko Barka Ali Moussa e tuma kay nde o yano ɗaɓɓoyde ndiyam warti o tawi tigui ɓiɓɓe makko tato rewɓe ne maayi e wonde ɓi ko gorko kame joom galle makko mo sellano gondunoɗo ko wiyete insuffisant rénal taw kadi ganduɗa ko ñaw ɓoccode gonoje e sara dadorde ɗum noon omo joguino nguɗon ñaw kono tuma tigui ko ɗom ka tigui wariɓe oɗo sa noon loskoji kewɗi mbaɗama hen taw kadi ɗum waɗi ko toon e nder leydi ndi yaltinim ko jayde Al Akhbara sen giwi toon to leydi Mauritanie koto Algérie paɗen toon to Algérie loni waɗi erango hanki faade ardiɓe leydi Algérie oɗo saaha ɓe natti yidde yiide kay wonande ko Algérie waɗata hoɓɓe ɓaleɓe e nder leydi muɗum caggal ene kala saaha ne teska wonande Algérie ene yaltina ɓaleɓe wonɓe e nder leydi Algérie ne weddi ɗumen e ceene lugge no feewi taw kadi ko ceene goɗɗuɗe taweteɗe toon to kerol hakkude mabɓe e Niger ɓe kolliti won hen hewɓe ne maahe toon kamen oɗo saaha yidde mabɓe ko Algérie cakku peeje goɗɗe ko wona tan jaggude hoɓɓe ɓaleɓe ne weddi ɗumen e ceene yoga hen e kalko tan taw ɓe jalti ɗum koye jayde witen AFP ha joni koye Afrique keddorɗen sen giwi toon to Algérie paɗen ko toon to leydi Mali de era taw kadi ko fedde joguitiɓe dogo en e gardugol Dana Amsogo kamɓe non ɓe kolliti wonande kay ñande 15 ndiɗo hen lewru ene tijja ko altine paɗe so gueno haaji ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen kene foto wonde kene foto wonde ujunnaje tatto kene foto wonde ujunnaje tatto e ko fawi fuɗɗama winditede oɗo saaha mo gonɗen joƴƴini armée ji mumen aɓe keddori kene foto wonde 15 taw kadi ko million 15 ujunere hakkude rewɓe kame worɓe kala joguitiɓe fetelaji kame laaɓe jasiji kala aɓe teski noon ɗo hen hade ɗo e 15 ndiɗo hen lewru foof ma joƴƴini tene kadi ɗo e 15 ndiɗo hen lewru maɓe dog hen koyɗe jaam beele kadi ɗo hen kaɓirɗe kala mbawa duppede beele jaam duumiɗe ene arta hakkude dogo kame fulɓe kala
ha joni tonto mali keddoɗen ko tonto dogo jeyeten ko tonto mofti taw kadi ko général Chidi Alhassane Touré kan woni gouverneur tonto mofti wo holliti oɗo saaha mo gonen fittanuma ko hoyti seeɗa tuma kay kala saaha so tawi wonani pelmodiral hakkude fulɓe kame dogo en ha ƴiƴam ruufi omo ɗeɓa kanko hoore makko yaltude oɗo hen aduna caggal teskade hakkude dogo e fulɓe en ko hendu jaam wonno ɗon koɗo wanda holko saabi nduɗo hen hendu wifi ɗon o holliti noon omo fondi hen kala caggal kay kanko ardi diwan o kala ngam dogde koyɗe jaam ha jaam duumiɗo wawa artude hakkude dogo kame fulɓe en kala ha joni tonto leydi Mali keddorɗen ma en jaaha toon to Douenza kame jaam weeli hakkude Douenza e jaam weeli taw kadi ganduɗa ko bis mawɗo no fewi dum jolnode yimɓe yonɓe no fewi nde ɓe gaari ha hakkude Douenza kame jaam weeli ko ɗon tigui ɓe tawi motaji ene paddiɓe ɗon worɓe joguitiɓe ene paadiɓe ɗon nde ɓe jetti toon worɓe jippiniɓe kamɓe kala dahi chauffeur o kame emprunté mum en wonde yimɓe ɗiɗo wonnoɓe nder ɓe ɗacciɗon heddiɓe kala ɓe jaade mumen kono haɗo saaha mo gonɗen ɓe jiita ko ganda kolto jeeyi ɗum noon waɗi ko sanga 17h30 ñalawma hanki o toon to nder leydi to nokku biteɗo Douenza hakkude mum e Janweli ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en jaaha toon to Dire toonne kadi ene tawe nder falde Tombouctou wonande kay jolnoɓe laana ne jaaha cuuɗi janguirɗi ene garta e galleji men ɓe jahano noon ko suudu janguirde to Dire aɓe paate nokku mabɓe kamɓe noon koɓe janggoɓe kamɓe janguinoɓe kala gonno e kaɗon laana caggal noon laana ka yiwi waɗi noon yimɓe tato hawruɓe hen e ladial janggoɓe e janguinoɓe waɗi hen yimɓe nayo yitade ene guuri taw kadi ɓe jangano ko école mo Dire biteɗo IFM ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en jaaha toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaale Ibrahima Boubacara Keita tuma nde o mawninta ñalawma hecci hanki o taw kadi ko ñalawma inniraɗo ko fate banggue ko ñalawma inniraɗo ko fate banggue ballodiral kame jokkere en ɗam e nder leydi ndi ha tente Bamako taw kadi ngol watti lawol nogas e nayyi ɗiwol lawol kanko non Ibrahima Boubacara Keita o suɓima yaade juuroyade oɗo hen debbo mawɗo biteɗo Kadia Togola jeyaɗo toon to Bogoni kono jooɗi to Bamako oɗo saaha mo gonɗen teddiniraɗo wuuro Bamako ɓurɗo naywude e wuuro Bamako kala ɓurɗo mawnude kala mone fina e wuuro Bamako taw kadi ko jaarowo duuɓi temedere e nogas e jeegom hikka mo gonɗen oɗo saaha Ibrahima Boubacara Keita holliri en beele mum no fewi caggal kay nde o tawtora wonande kay wonande kay oɗo hen ñalawma tedduɗo e teddiniraɗo jokkere en ɗam toon to Bamako oɗo saaha noon o duwinima leydi ndi nde jaam duumiɗo arta toon eɗen mbasi bandiraɓe tan mawɓe waɓini hen ɓe kala ɗo goni yo yimɓe tinno ɓatto ɗumen keeɓa men gande nde tawno enen gandi histoire uji ɓennuɗi no fewi gandal ɓurani histoire nde tawno hay sa ruttima e Qur'anul Karim ma taw toon gande taw ko duttaɗe hanki meɗen sen giwi toon to leydi Mali koto Gambi paɗen caggal yimɓe hewɓe kollitino wonande kay guila kay ɓeɗo hen ñukkintoɓe Yahya Jammeh mbiya teɓa taw kadi ganduɗa ɓe jagga ko toon to leydi Gambi aɓe gona guila tan mbiyen hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi awɗo saaha mo gonen ɓe cuwa taw ñawede jayde RFI e subaka hande o wonande kay jagoɗo kalfinaɗo ñawoje mo leydi Gambi bite Aboubacry Tambado kanko wasati konnguli makko holliti ɓoyata maɓe ñaawe e nder leydi Gambi caggal kay caggal ɓe jaggama wona maɓe ɗaccite wona haydara ala koma ñawore yani maɓɓe taw kadi ɓe mbawata ɗaccitirede ni caggal teskede koɓe mbeɗi e nder leydi ndi koni heewi caggal wargoji guila e kasoji ha e weddade yimɓe boyli ha ganduɗa kadi sogde yimɓe taw kadi koye gañalde e ɗum noon ko toon to leydi Gambi taw yaltini ɗum ko jayde leydi France wiyetede RFI sen giwi toon to Gambi koto Guinée Conakry paɗena Guinée jaɓɓima taw kadi ko machine mawɗo no fewi mo ganduɗa ujunere temedde tati tonnes taw kadi yettima toon to Bowala walta mbiyen toon to kaggulaɗe mo Conakry en arde mum sunowaji jonɗi no fewi on machine noon nawama toon to Kamsara noon ne tawi nder falde Bokki e taw kadi ganduɗa min baɗɗo fayida ne toon caggal kay ngal ɗo hen gollorgal bitegal GAC ko ɓen tigui gaddi oɗon machine ɓe kolliti noon wonande Guinée guila ɓami kay dañde e cifande ko fate banggue golle duuɓi capannayyi jewtiɗa yettiɗo meeɗa dañde wonande kay oɗo hen société golle mum taw ganduɗa oɗo hen société ma gollino kene wona ujunnaje tatto neɗɗo taw kadi kala hen temedere so tawi limama hen capanɗe jeetato wonata ko ɓiɓɓe guinenaɓe taw kadi ganduɗa haaliss mbaɗaɗo e oɗo hen société walla mbiyen ngal ɗo hen gollorgal ma won milliard piccala nayyi taw koye koppareje dollar ɗum noon ma fuɗɗo golle mum ɗo e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenaya
sen ngewi tonto leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena taw kadi ko boñ biyeteɗo woni banque boñ biyeteɗo BNI guddi demuɗi mum ñalawma hande o balɗe 4 ɓe gollata so wona seeɗa walla tan joomen ngaluji taw kadi ko joguiɓe toon ngaluji mumen ɓe kolliti noon ko yidde addude machine ngaji keesi gam garɗinde golle mumen beele golle ɗe ene ɓuura yarude yeeso ko wona ɗum ko noon kala kay jeeyaɗo ɗeɗon banque ma yiito hoore muɗum sappo e joyi nduɗo hen lel woni altina paɗoɗo hen o tonto Côte d'Ivoire keddoren ha joni PDCI ko landa wiite noon taw kadi ko beje oɗo saaha mo gonɗen ko kareli cattuɗi goni e nder landa he ha ganduɗa kene fronde sappo e jeeɗiɗo neɗɗo ndiwama caggal ne tuuma kañumen koko wiyete nafigueji caggal kala koɓe kaldi jahat kaltoya tene kadi ne tuuma gona e landa he jeeya sirtinɗo noon sappo e tati paɗoɗo hen o ko nden tigui wonata suɓugol ko fate banggue to suɓugol ko fate banggue conseiller kamɓe mairie ji e nder leydi ndi kala taw kadi ɗum waɗata ko toon to leydi Côte d'Ivoire kono ɗo saaha kam ne teska kareli ne keewi hen e nder leydi Côte d'Ivoire ko fate banggue e golɗo hen darugo walla oɗo hen luuma jarriba sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Ghana Togo hakkude Ghana e Togo e tuma kay nde général nelno ko nelno laana mum diwowa yo ya adduya wonande kay lundiyanke gonnoɗo toon to ambassadeur mo leydi Togo celnoɗo ñamde sali yarde ha fooƴi ha faɗɗi kono kadi oɗo saaha mo gonen laamu leydi Togo jaaɓi omo tawe toon to leydi Ghana o fuɗɗima safrade ñalawma hande o teno wino ko ñamata o yarata so wona kay sokaɓe nder leydi Togo taw kadi cokira koko fatte banggue dawrugol kañumen kala nde mbawata ɗaccitede toon to Kenya paɗena subaka hande o accident musɗo waɗi toon e lawol iwde ɗon ɗo Nairobi ɗon tigui biso iwno ne fayi e nokku biteɗo kakku mega noon ko nder leydi to kene foto wonde temedde 3 kilométre hakkude mum e Nairobi ko toon tigui biso yani ha ganduɗa yoɓima pittali capanɗe joyi e goho neɗɗo oɗo saaha noon hollitama e wonande ko wonno biso kala kono ko capanɗe joyi e ɗiɗi ɗum noon firtiran ko neɗɗo goto fotata wurde hen sen giwi toon to Kenya koto Madagascar paɗena toon to Madagascar andama oɗo saaha mo gondena ko 7 walla tan mbiyen ko 7 lewru novembre ko nden tigui sumgoji mbaɗata e nder leydi ndi caggal on teskeɗoɗo dumunna kala dawrugol leydi Madagascar ni herƴi no fewi oɗo saaha noon gembi gam ƴamoyde lefol laamu toon to Madagascar kene foronde capanɗe tato e jeegomo taw kadi ko neɗɗo hen tato gonno tigui ko président leydi ndi ɓen gonno ardinoɓe leydi ndi ɓenne kadi jiiɗi ƴamtude hen nayo ko gonno tigui ko ardinoɓe hooreɓe jagorɗe leydi ndi heddiɓe ko jamburen kamɓe kala ɗo saaha mo gonɗena moni kala ne heeɓo gam yidde dañde wonden kay ardade leydi wonande Madagascar sen giwi toon to Madagascar koto Congo paɗena taw kadi ko Congo Kinshasa hakkude mum e Angola soɗen teski noon altina ɓennuɗo hen no laamu leydi Angola holliti wonande kay kala koɗo gonɗo e leydi ndi mo ala kayitaji koɓe nawtoɓe ɗum leydi mum kono kadi ɓe puɗɗori ko ɓeɗo hen Congo naɓe e caggal teskede Congo naɓe ne keewi taw kadi ko toon to Angola ha tenti toon to Kerola taw kadi koye nokku biteɗo Luccumba wala mbiyen Luccumpa nokku biteɗo Lukampa jafoɗon tawne tawi nder falde Lunda ko wona ɗum kono e ngalɗon pelɓodiral waɗi 14 neɗɗo wasɓe hen pittali mumen taw kadi koye Kerol hakkude leydi Angola kame leydi Congo caggal teskeɗoɗo saaha mo gonɗena laamu kesso argu toon to Angola uddi boyli keeri taw ko gasirɗe jama ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen hay goto kaka yamiro tene kadi kala wonɓe leydi ndi taw ngala kayitaji ha tente Congo naɓe koɓe yaltinoɓe ɗumena sen giwi toon to Congo koto Afrique du Sud paɗena sappo e jeenayyi tuumaɗe kañumen tigui mbanno jangu men e Juma Drobana taweteɗe toon to Afrique du Sud kamɓe noon ñalawma hanke ɓe darima e yeeso suudu ñawore caggal lebbi joyyi koɓe jaggano ñawore mabɓe ɗon woni tigui koye lawol caggal kay nde ɓe jooɓi toon fittandu almami goto kame yimɓe ɗiɗo woɗɓe e ɗum noon siftinde on e nder leydi Afrique du Sud taw ko ɓiɓɓe Afrique du Sud naɓe salimi kala temedere ko ɗiɗo goni hen julɓe ha joni toon to Afrique du Sud keddotoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ngaalu leydi ndi acciti golle mum ñalawma hanke o e tuma kadi nde loskoji mbaɗa e mum tawa tigui mo jeeya e mbuñari taw kadi ko mbuñari ndi Jacoba Zuma joni sen giwi toon to Afrique du Sud paɗen ko toon to Éthiopie Addis Abeba taw kadi ko sur sarɗo yejjido Addis Abeba itti ko fate banggue visa wonande hoyfani Afrique naɓe hoyfani ni Afrique naɓe gam yidde yaade toon to Addis Abeba e kala ɓiɗɗo Afrique naji so tawi yiiɗi yaade toon to Éthiopie woni lamorgo maɗa Addis Abeba ƴettollade ndiwa
wawa ngara hatto bol mabbe laade diwoje ko don tigi kebata ko wiete visa saari ha don tan ma heb visa nata e leydi ndi ko wana dum konon aliko wada hen bitedo dangote aliko dangote taw kadi ko burdo allude afrique naabe jiyaade tonto leydi nigeria holliti e kala saha so tawi di dannade e nder leydele afrique naabe ken fronde capande tate jettati leydi ko ma ƴetta visa caggal non wonande kay jonde joni non tonto Ethiopie e darode ndeda hen hitande afrique naabe kollitino yobe newnu ya ngara e nder leyɗele afrique beele moni kala wawa yitade hoore mum e nder afrique woni leyɗele non hawde saha mo gonen cuwata jabde kono ko wayno Ethiopie fuɗɗima kam jabde oɗo saha mo gondena musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe